bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide mon e kala subaka noon kadi min dañi weltare huccide mon oɗo subaka alhamis hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjita kay laal gotol calminama juurama berta juuɗe en ñaga duwaw yupo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros waw holuɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye addante on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ɗum noon hande oɗo subaka ko ɓuuri hen tengtude ene jeeya tan e banggal dawrugol ɗum noon nani tan ƴewtinda e nder jayndeli ɗi e kadi tan ɓe garti no feewi ko ganduɗa ko kañum woni banggal parti socialiste kono kadi Benno Bokk Yakar e kadi ɓe ganduɗa kamɓe goni yeewi askan wi ɗum ɗon fo nane jayndel ɗi en mbatta sona uddidde e jaynde quotidien le quotidien kañum arte tan koye koko kalanoɗen joni joni ko woni banggal dawrugol e wiide tan e local uji ɗiɗo yiyete yeewi askan wi noon fusi oɗo saaha kamɓe koye mabɓe ɓe tan kaɓɓiti koye mabɓe ɗum noon woni ko ganduɗa ƴewtidama e nder jayde nde ɗo saabu yete ɓe puusi Pastef holli ɓe caggal wi tan ko kañum e nder Dakar fo ma hollit hen liste uji muɗum walla mbiyen ma darnu hen liste uji muɗum darnowo kadi toon to diwan mo Saint-Louis walla mbiyen Ndar kañum woni Mary Teuw Niane wiide makko tan ɓe dokkata hay lawol gotol hay goto candidat walla mbiyen gonɗo e banggal dawrugol gummotoɗo e Dakar ala tawaɓe toon to diwan mo Ndar to gam tan ƴettude ko ganduɗa kañum woni banggal mabɓe walla ƴettude koɓe jeeyi ɗum noon ɓe mbi ko gueɗal mabɓe ala moɓe goppitta ɗum ɗum koye konngudi Mary Teuw Niane nani nder jayde quotidien le quotidien caggal jayde quotidien garende jayde l'observateur jayde Futurs Médias nde ɗo noon dawri tan ko hakkude Khalifa Sall e Ousmane Sonko saabu ɓe mbi tan ko ceekodiral dañi hakkude mabɓe ɓe ceeri saabi ɗum noon ko ɓeeɗo ɗiɗo goto fo mataw tan ko wiyete gay ɗiɗi mbawa gonde e yarde e mbalka goto ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete hande hollit walla mbiyen ɗiɗon konngudi hollitama hakkude Ousmane Sonko e Khalifa Sall saabu mbi tan ko local uji panɗi ɗi woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kamɓe noon mataw ɓe jogorani yadude saabu kamɓe Ousmane Sonko hen kam banggal makko ɓe kolli caggal yeewi askan wi gam tan darnude ko ganduɗa ko kañum woni landaje dannude landaje mabɓe e banggue foof e hollidde kadi landa mabɓe ina darti ɗum ɗon noon plainte mo ganduɗa kañumne ina fawanoye dow Augustin Senghor e Sankare Amadou Kane ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko ma enquête uddite hen yete kanko Kouthia noon mo ganduɗa ko to TFM to o dillata ɓe mbi tan ko ɓe kolliti darde makko e banggal ɗum ko ganduɗa ko kañum woni liggey makko e nder leydi meɗen o tottama noon raaya kanko oɗo Kouthia ha joni tan investiture walla mbiyen darnude ɓe ganduɗa kamɓe goni fodɓe wonde maire uji Benno Bokk Yakar noon ɓe darimo no feewi koyɗe mabɓe gam tan wasde heddade hen caggal hay lawol gotol jayde enquête ari tan hakkude PS e ɓe ganduɗa kamɓe goni Benno Bokk Yakar ɓe Aminata Mbengue Ndiaye e konnguli muɗum wi tan ko soɓe jaahay landa soɓe jaahay élection ji ɗi ɓe jahata kamɓe landa moɓe mo PS yahata banggue saabu ɓe tottodiri juuɗe e Benno Bokk Yakar ha paari soɓe jahane koye nder Benno Bokk Yakar ɓe jahata goto fo noon jaltuɗo banggue wina yara hoore muɗum ɓe nanguirtuma tan ko ka luldiɗo ɗum ɗon noon kamɓe APR ha joni tan ɓe mbi ko aɓe nangodiri e Benno Bokk Yakar saabu koko ganduɗa kamɓe jiiɗi oɗon liggey ɓe garti kadi e konngudi ganduɗa oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Karim Wade ɓiɗɗo e Abdoulaye Wade sutti ɗum e wiide makko tan ɓe o arti e hakkude makko e Alpha Condé e kadi konnguɗo suito fane Macky Sall e kadi bam makko maître Abdoulaye Wade ɗiɗon konngudi noon nane nder jayde enquête ɗum ɗon ne
ha joni garen e jayde nde ɗo ganda kañum woni jayde Les Échos jayde Les Échos mon ƴewtindo hen natal Aminata Mbengue Ndiaye ha joni kañum noon wi toon ko PS nane nder Benno Bokk Yakar wawa yaltude hen saabu yaltinta hen junggo muɗum tawde kamɓe jiiɗi ligguey guila nden ha joni ɓe jaltata hen hay lawol gotol ɗum ɗon noon so goɗɗo wine hollita caggal kamɓe maɓe gandu darde ɓe daroto ɗum noon o windi koye lettere mo ganduɗa oɗo saaha nani tan e nder mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni landamo PS kamɓe Pastef noon ɓe mbi tan ɓe kolliti caggal ɓe ganduɗa kañum woni Yewwi Askan Wi oɗo saaha kamɓe tan jahata kamɓe e koye mabɓe ɗum ɗon noon woni coalition mo ganduɗa kañum idi fusde e oɗo saaha ɓe oɗo juge noon kanko o ɓuri tan wiide kilifa e Simon oɗo saaha ɓe aɓene keddi ha joni e dumbirdu kono noon kilifa hanki o holliti kadi tan plainte muɗum walla mbiyen dartini koyɗe muɗum e plainte mo ganduɗa waɗino ɗum fanude ɗum e cyber criminalité. Vox Populi kañum ari tan ha joni e Benno Bokk Yakar hakkude muɗum e PS ha joni hollide tan juuɗe mabɓe nane nder nane nder Benno Bokk Yakar ɓe kollita ɗum caggal hay lawol gotol so waɗi noon ɓe ganduɗa ko ɓorni ɓe masqueji mumen ana cuuɗo ɓeɗo no ma jiite kanko Mary Teuw Niane noon o suti kongude makko e tan candidature makko faade toon e tan mairie mo Saint-Louis e yidde makko kanko wiide makko tan hay goto susa ummade Dakar tawaɓe toon saabu ɓe dokkata hay goto koɓe jeyko ha joni ɓe garti tan e ɓe ganduɗa kañumen cuɓima maire mumen ha Paris woni ɗon to Mbumbanaɓe to kamɓe noon ɓe totti hoore ko Ceerno Saydou Niane ha joni tan kamɓe to mairie mo Nioro kamɓe noon ɓe tan kamɓe ne totti hoore ko goɗo ɓiɗɗo gorko kañumne wiide tan kañum darima gam tottude walla mbiyen darni koyɗe muɗum no hannirta ni ko ɗum saabi tan kanko Montero oɗo noon ɓe holliti kadi darde makko toon to mairie mo Nioro e tan nde waɗano meeting e yimɓe daraniɓe mo kollimo yete darde mumen e yidde mumen faade makko. Jayde Le Soleil jayde gendire nde ari tan koye hande wiide Sénégal jeeyamay top 5 walla mbiyen e joyoɓe ganduɗa yete hande e banggue investissement ene ƴewtinda ko dariɓe ɗo e diwan mo Afrique ɗum ɗon noon ɓe mbi tan koko ganduɗa yete ko weltare e wonɓe leydi ndi walla mbiyen ardiɓe leydi ndi saabu yete ngal ɗo ɗon investissement haɗani ɗon tan ni saabu ƴewtindama kadi eko fayi tan e norme uji ITIE kamɓe mo 2019 Sénégal jeeyama tan walla mbiyen e toɓɓe muɗum ganda rendini ɗum dañi toɓɓe 93 ɗum noon e toɓɓe namnetenoɗe ko temedere toɓɓe ɗum noon wiye ne wawi wiye tan ko toɓɓe jeeɗiɗi heddaniɓe ene wawi wiyede ko moyen mo ganduɗa ko moyen moƴƴo so ƴewtidama e ngal ɗon banggal ha joni tan ɓe mbi sukaɓe wasɓe pittali mumen e hitande ujunnaje 219 timmima taw ko timme ujunnaje 3 cukaɓe wasɓe pittali mumen ɓe mbi oɗo rafi biyeteɗo pneumonie noon kañum nani tan yeeɓe kono ko rafi mo ganduɗa nani adda caɗele no fewi e banggal sukaɓe ɓe ko ganduɗa kay ko caɗele woni milliard goto piccal 5 mo ganduɗa wujjama e gañaji fictif ɗum ɗon noon ko wawi wiyede gañaji fictif ko faye banggal téléphonie ji e ko way noon wiyede kaari gañima ɗum ɗon noon koko ganduɗa yete koppareji janani ina ƴette hen tawa ko ɗum ɗo yarani walla mbiyen wona lawol ko ɗum saabi henne kanko direction mo contrôle faade tan e ɗiɗon pijirloji kañum ne darima tan oɗo saaha gam wiide ñat e wadde plainte fanude ɗum e procureur gam tan ɓe gummoy ko wayni kanko directeur général noon amonoto inde Lat Diop kanko ne o wi ko wayni ɓe goppata ɗum caggal hay lawol gotol ma ɓe daro hen gam yete ko wayni ummoɗo ha laaɓa saabu ko koppareji janane ɓe ƴettata tan ɓe pawa ɗum e ko wona lawol ha joni tan ɓe ganduɗa kañumen e banggal fisque kolliti darde
mumen mantininde woni tan banggue douane kamɓe noon oɗo saaha ɗo ɓe padetenoɗo e banggal ngal ɗon tan ɓe kolliti hen kadi darde moɓe hitande ujunnaje 2022 paɗeno ha joni ɓe ganda kamɓe goni Dakar Times kamɓe noon ɓe dawri hande oɗo subaka ko arde tan e ka haala surtout que faade hakkude maître Abdoulaye Wade e oɗo mo ganda kanko woni ɓe o wonduno walla wondiɓe makko ɗum ɗon noon Cheikh Amar ina jeeya hen e omo ganda woni Samuel Amadou Sarr ɗum ɗon Samuel Ahmed Sarr ɗum ɗon noon ko koppareji ganduɗa ɗo joni plainte uji gummima gam faade hen haala ka noon yettima hay 2 milliards ummima hen faye 7 milliards ummima hen hani wirto ɗon ni saabu maître Abdoulaye Wade wi tan ko kaale ko koppareji ganduɗa o ƴettino o ñamliɓe ɗum ɗeɗon koppareji noon o wi ko omo jogui preuve aji makko saabu ɗo rewno ɗo ha ƴetta rewe compte oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Cheikh Amar amo jogui preuve aji ɗiɗon foof kono o tottiɓe kalis oɗon ɗum ɗon noon ko ñamande wonno yoɓe job ɗum ɗeɗon ñamande noon don dariɓe gam tan wiide maître Abdoulaye Wade ma ballitmo e ko ganduɗa ko kañum woni avocat ji ene jeeya hen gardiɗo leydi mana Alassane Ouattara wiide tan ma wallite maître Abdoulaye Wade gam tan wawa hebde koppareje makko ɗeɗo hande Dakar Times ko ɗum gaddi e eɓɓore e ko ganduɗa ko kañum woni eɓɓore moɓɓe adane ɗum noon en batta sona uddude e Diaynde Stade noon ari tan e Edouard Mendy e namdal ɓe pawingal beele Edouard Mendy kañum woni meilleur gardien walla wawa wonde ɗum ɓe gari kadi e Mohamed Salah mo ganduɗa nanni bituji ɗiɗi ɓe mbi o yaltini hen kadi ɓe ganduɗa kamɓe goni Real o yaltini hen kadi ɓe ganduɗa kamɓe goni woɗeɓe walla mbiyen ɓornotoɓe mayoji boɗeji ɗi kanko oɗo saaha saabu kanko Mohamed Salah ine anda o nanni tan ko bituji ɗiɗi ɗum ɗon noon Koulibaly ɓe gadde muɗum kadi namdal wiide Koulibaly kañum nani fotti juuɗe walla mbiyen nani jooɗi ena fada kadi ƴettitede walla sottede koye ɗi konngudi uddeten roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka alhamisa hande ko tuttude won weede tan bandiraɓe haɗen uddude arde ko ganduɗa ko kañum woni banggal meɗen gongal no subaka foof woni tan gueɗe rendo noon hande aratane yewtide ko faye banggal dawrugol saabu dawrugol noon ƴewtidama ɗo e leydi meɗen Sénégal oɗo saaha koko ganduɗa dilli no fewi tawde élection ji nani paandi ko ɓooyani seeɗa ɗo tan e lebbi so Allah jaaɓi ko nden élection ji paaya wiye noon natti ɓoyde ɗum saabi ɗo joni landa politique o jiiɓima goto fo nana haalde goɗɗo kono noon oɗo saaha ko ɓuuri hen mantenade ko ɓuuri hen ƴewtidede woni tan fusgo ko ganduɗa Yewwi Askan Wi fusi ɗum ɓe mbino noon ko Yewwi Askan Wi woni mataw haɓɓidde askano walla mbiyen population o joni noon ma ande beele ko intérêt ji mabɓe kamɓe won joƴinnoɓe ɗon walla ko intérêt ji population o saabu koko wiyete ko tan kamɓe ɓe jiiɗani yiyande idéologie ji jiiɗani saabu goto foof PS hande e yiyande muɗum ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yiyete Ousmane Sonko e banggal muɗum kamɓene e yiyande mabɓe goɗɗo e yiyande muɗum ɓeɗon noon so jeehi ha hande wiyaka ni so tawi wonko ganduɗa askano ene jogui ene foti daranede ɗum yoɓe darano ɗum ɓe kaɓo ɗum kono soɓe gayni goto fo yo fate parti muɗum ɗum ɗon jarani darnude coalition saabu coalition ɗi ganduɗa wonɓe hen ɓe yiyandeli mumen jiiɗa ko ɗo tan wattinto ɓooyani ni ko wiyete ko sowa taw hay innede jibinama sowa hay innede kono kadi ko gasanno gasi e hakkude mabɓe ɗum ɗon noon ko gaka hollitta tan ko politique ha joni e intérêt ji muɗum politique ha joni eko ardini ko politique ha joni eko wone mabɓe ko oɗon politique e nder leydi meɗen Sénégal ko hen gonɗen kañum mbawɗen haalande ina ƴewtinda
ko wayni ina heewi hen yaadude ha ɓooya hollodira caggal holko saabi ɗum ko intérêt ji mabɓe politique do bangal politique intérêt ji mabɓe personnel intérêt ji parti ji mabɓe saabu goto fof so yiiɗi ardade wonata koko ganduɗa wawa wonde saabu limore fof fuɗɗoto koye goho neɗɗo wawa ummode limore tan fuɗɗo 3 faya 4 5 walla fuɗɗoro 10 wiyani jippo limore koye goho fuɗɗoto fala budda waɗa mo ganduɗa ma woppe ardo heddi ɓe keeda caggal kono so tawi kamɓe fof goto fof yiiɗi ko fodde e banggal muɗum wawata wonde wonduɓe yo gon gotum yo ƴeew goto mo ganduɗa ko kañum hoola ardo ƴeewe ɓe jewtida e koye mabɓe kono so wiyama so ɓe jaadi kamɓe goto fof wiyama ardito goto fof wiya ko min ɓuuri yimɓe ko min foti arditade ƴeewetake intérêt ji mabɓe ɓe ƴeewata intérêt population o kono ɓe ƴeewata ko intérêt ji parti ji mabɓe te hande parti ji ina anda heewi hen ko intérêt personnel wadde ɗum ɗon ne yo woppite hakkille no feewi landaji ne mbawi yaadude ko mbiyanmi ko so haare gam daranade askano yonti yoɓe darano ɗum ɗon ɓe kaɓa ɗum ɓe mbiya ñet so haare wiide courant séri yoɓe darano ɗum ɓe mbiya jet ndiyam séri ɓe darano ɗum kono soɓe gayni e ɗeɗon kareli goto fof yo rutto e parti mum saabu goto fof jogui ko idéologie ji muɗum goto fof jogui ko yiyande muɗum e parti muɗum wadde ɗum ɗon yo woppite hakkille no feewi koye ɗi konngodi goddeten roɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi saaha goɗɗo janggo so allahu lamɗo jaaɓi wiide tan yo Allah waɗanen jaami kisal hokkude en tawede oɗon saaha bani mon Baysata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Amadou Touré.